Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗima on calminama moni fof inde mum e yettode muɗum. Min calmini moɗon ɗomin gowno salminde moɗon tawi ko ɗo henne e haalirde mon RTS Matam e 89.1 e émission meɗen émission man Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe. Min calmini fof, min juurima, min ñaganima moƴƴere Allah. Min jetti gueno nde rokki amen kattande ngam arde jottodade mon ɗo henne yettinande mon yewtere men yewtere mon. Tawi ñalawma hande on wuufi haalinde henne ko musidɗo mon Amadou Aliou Sy gorko mo Daara Halayɓe. To banggal hodduto en paami ko guiɗo men sehil meɗen jaadiɗo meɗen o wiyete ko ñasja gorko mo cikkitte walla nawtama toon to ciɗu meɗen Jammeh. Caggal nde min calmini kadi yaadoɓe amen to banggal hel yirinde internet to henne woni 2K TV kolongal kumpital média, ononne kadi on calminama, on juurama, on mbiyama bisimilla moɗon nde mbatton kadi abonné mbaɗon partagé ɗum kadi no wallita e golle ɗe min gollata ɗe henne ngam lawɗinde ɗum ha yettode yiɗi yettede ɗo hen. Musidɓe yewtere men Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe, mbiɗen kala ko joli haale kono wona kala ko joli ñamɓe. On saaha kaldiren koye susɓe gonga saliɓe fenani. Ñalawma hande o noon to jiɗɗen haalde to henne bandiraɓe fala budde enen foof mbattenen hakkillaji nde tawno kalten koye saaha gonaɗo. Sahaji ɗi nanɗo wona ko sahaji tawtawtodirɗi te ganduɗa hen so tawi en battani hakkille no fewi ɓesguji meɗen dañat caɗele. Jiɗɗen haalde ko vacances woni guurte wonande kamɓe janggannoɓe e duuɗe nasranɗe en. Jiɗɗen haalde kadi ko ndungu noon no toɗɗi kala bani adama gonɗo e oɗo saaha e nder leydi Sénégal ha tengtino nenne e wonɓe e palol dande maɓɓe. Yidde tan jertinde hakkillaji yimɓe ɓe ene mbattata hakkillaji nde tawno eɗen gandi saaha so ndungu ari caɗele muɗum, kono kadi eɗen gandi so ndungu ari e ɗiɗo duuɓi jawtade foof heewi hawrude koye vacances uji mawɗi woni guurte ɗe ganduɗa henne lebbi tati walla lebbi ɗiɗi e ko fawi. Wadde ko ɓesguji meɗen gonata e guurte, ma woni ɓe jeehi ma woni woodi arɓe. Min eto noon silde seeɗa ngam rokkude famamu e heɗotoɓe hen. Eɗen gandi so vacances ari bandiraɓe meɗen ene keewi jaɓɓade ɓesguji men nde tawno ko ɓiɓɓe wandiraɓe men worɓe walla ko ɓiɓɓe wandiraɓe men rewɓe. So tawi e nder reedu Fouta nde ɗum ummima ko wayne guure tappaneje ɗen les grandes villes ari ga henne ina hasi onon araɓe ɓe henne banda men mbatten hakkillaji. Tagi men wiide yon mbatta hakkillaji ko aroɓe ɓe henne ina gasa wonko ɓe ganda ga hen. Addiɓe ga hen ko yidde yiide koreji maɓɓe, addiɓe ga hen ko dañde humpito e nokku mo ganduɗa hen kañum woni jinnaɓe maɓɓe ko toon gasinirto, ko toon woni jatti baaba. Wadde noon fala budde ɓe ngara ɓe jiiya. So ɓe ngari ɓe tawra ga ko jiknaɓe maɓɓe yoɓe nangir no ɓesgu foti nangirede ni hen. Garɗo guurte ina foti wattede hakkille no fewi nde tawno ko sukaɓe garata e meɗen. Kamɓe sukaɓe aroɓe ɓe henne ɓe gardan koye neesu maɓɓe e needi maɓɓe. Ndiɗon needi e nguɗon neesu fala budde mbawen jaɓɓade ɗum, kono kadi ɓe tawata ga ko needi e neesu sukaɓe meɗen par ce que no gasa ɓe tawa ga sukaɓe ɓe ganduɗa henne ko hono maɓɓe henne, ɓe pijjata men, ɓe ñamdata men, ɓe leldoto men. So tawi ɓen noon en ngari e meɗen
an jinnaɗo hankadi a wonti gaynako cefe ɗiɗi sefre nde ganduɗa ɗum ko sefre ɓesgu ma ko an jibini e sefre ganduɗa yantude e sefre nde jibinɗa nde woni ɓesgu arngu tawtude ɓesgu ma ngo wadde banda men so tawi a andi ɗum tan a tampata a lorrata kono noon welsindaari ne heewe meɗen nde tawno hande teskama e gure meɗen e ɓesguji meɗen nder galleji meɗen en natti wattorde sukaɓe meɗen wawde ɓattade jiknaɓe men jiɗeten ko yoɓe goɗɗo meɗen saabu kipporɗen koye gueɗe ɗe ngala fayide ko wayno internet en ni en kipporɗen ko gueɗe ɗe ngala gartam kaldeten koye woɗɗuɓe kipporɗen koye gueɗe baaɗe ɗe ganduɗa henne ɗe ngala nafoje gonten koye ñoode ha belsinoɗen ɓesguji meɗen fonnoɓe namnede hotoɓe goni holtoɓe jaari e hol nokku noɓe jaari woni hol ɗum so tawi eɗen gandi koye ndungu gonɗen enen gonɓe dande maaje ɓe eɗen gandi maaje men ƴerat ha keewa ndiyam so tawi a dañi vacanceére garɗo e ma mo wawa ndiyam sukaɓe ma ne mbawi ndiyam sukaɓe ma ko wownoɓe yaade maayo ɓuftiyade maayo ndungu e ceeɗu fof fote men kañumen ngala hen kulhude ɓaade an kam a jertotako mais soɓe jaadi so tawi cukalel ngel ngel wawa ndiyam angel wawi yoolade toon wonanma gacce mawɗe gacce ɓurata noon neɗɗo ara ma sanko e ma haysino ko hoddiro tawi kadi ara ma gaaño haysino ko hoddiro gacce ɓurata ɗon an kay aynu no poɗɗa aynirnene ha ko hoddiro ɗi noon keɓtoma e nder hen gaynen sukaɓe meɗen e nder maaje ɗen golɗon gaynugol noon natti tan toɗɗade garɗo vacance o toɗɗi ko dendagal ɓesguji meɗen wonɓe e nder meɗen tawi ko famarɓe tawi kadi ko sukaɓe ɓe cuwa wattude hakkillaji gaynen ɓe beeli men enen honɓe e guri jeereji en gaynen ɓe calli meɗen gaynen ɓe maaje meɗen saabu so ndungu ari ardata koye welema kono ardata koye mettene ndungu no ñangi ndungu no hulɓini ko gañata no woodi saabu so hendu duppirima joni joni tan en jiyat kuɓeje bannoɗe zengue tawi ko hendu heewi dow ɗum wawi arde dajjita ɗum weɗe zengueyal tawi cukalel ngel fijanno koye boowal ina wawi gañde ɗum ala ko halni mawɗo tawi kadi koto banggal digali en goppi sukaɓe meɗen ina pija e nder ndiyam toɓa no toɓa te eɗen gandi fof hartango kaƴel manago so waɗi holko jeeyi jibinande meɗen wadde mbaɗen feere mbatten hakkillaji sukaɓe men aroɓe men ɓe ko enen poti aynudeɓe sukaɓe men tawateɓe ɓe kadi poti ande wadde ɗeɗo cefe ɗiɗi aɗa foti aynude ɗum ganda ko cefe ma ganda no kufirɗaɓe ganda no gaynirɗaɓe woni holɗum saabu koye ndungu wona sukaɓe ɓe pijata koye beeli koye ndungu wona sukaɓe ɓe pijata koye maaje koye caali e ko nandi henenne te ko nokkuji ganduɗa hen mbawi ɗum hay ɓulli ɗi ganduɗa henne ko ɓooyɗi so mbaɗi ndiyam ne mbawi luggidde cukalel walla chantier ji mahanteje kese ina mbaɗa mbalkaji sukaɓe ɓe ina mbawi yaade toon hen mbalka ka ne waɗi ndiyam ina pija nder hen so tawi o wawa ndiyam walla fijirde sukaɓe nde ɓurti ina wawi banda men yolde toon cukalel tawa eɗen mooli Allah ko en mbattani hakkille e ndenande sum sukaɓe men kadi banda men ummoto ko ɗo henne jaaha toon to Dakar walla jaaha e gure tappadeje goɗɗe ɓe woni les grandes villes soɓe jeehi toon henne nawataɓe toon henne ko tawoyde jiknaɓe mabɓe ma woni kaw mabɓe en ma woni bam mabɓe en ma woni mawniɓe ɓenne kadi so tawama toon henne no ɓeega poti darrani en kamɓe ko noon ɓe poti darde par ce que arat toon henne ko human binne mo humpiraki nokku o mo anda haydara anda ni ko riira nanani ɗemgal ngal walla nanani ɗemɗe ɗe anda nesuɓe en ina gasa kadi yantoyayi e fijiɗoji goɗɗi ɗi ganduɗa henne taw ko bomoji ɗum noon henne foof mbatte nder hen cukalel ne wawi majjid toon henne cukalel ne wawi
wujjede toon en gandi hande jamanu ɗo tolniɗo en yimɓe ɓe enne ala ko donki wadde ko jertinde tan kala ɗo neɗɗo wawi wonde garɗo e ma e vacances yo andu garɗo enne are makko responsabilité mawɗo are makko yo waɗ feere o reena ɗum o ayna ɗum ha ngel ummoɗon hoota e juuɗe jiknaɓe men ko ɗum woni ko wallata jomum ko en banda men ndungu noon eɗen gandi so waɗi kadi eɗen koye men eɗen gandi gonɗen koye nder reedu Fuuta élève mo ganduɗa henne jaareteɗo duuɓi 18 ha yetti duuɓi 20 a uddi gonɗa koye vacances mais jinnaɗo ma aɗa andi wuuri ko ndema mais wallu ɗum ɓaada yahani vacances ɓaade jahanma vacances ni heewi addude ko tampere jaaha ɓittoya galleji ko wayno Dakar en ni galle ɗi ko paaɗɗi ngara toon enne a liggaki aɗa woni sagar gorko so wona ñamde yarde bien vrai gonɗa koye yidde foftinde hakkille ma mais aussi il faut penser miijoɗa jinnaɗam gorko o no tampitayam ni haa dow wuuri ko ndema e gaynaka yomi wallumo ɓaadi saaha fofte guurte gonmi neten hande kam yomi dawanmo mi jooɗo balɗi mi dawnani tata ɓerde kadi mi dawnamo mbeɗa wadde hen ummo jooɗo ɗum ma jinnaɗo ma kadi dañi ko duwaɗi ma ɓuri tan garta ngara école aji udda a walta yumma defde gonɗa koye portable uji ma wiye koye vacances woni non ɗum ala ko nafatma wona kada jangga wona kada waɗane cours de vacances wona haydara par ce que jinnen no waɗeteno cours de vacances élève aɓe ɗi ganduɗa henne ɓurɓe towde ɓe tonta ɓurɓe lesɗi ɓe e nder guure meɗen kono hande o yimɓe natti jogade temps muɗum par ce que ala cours de vacances yimɓe mum fof yaa ko haajum jonɗon ɗo bolle puyɗe oɗon kaala taw on jejjitini ko jangguɗo surtout wonoɓe classe uji d' examen mo wuuri ɓe enen poti jottade micco hay dawna bamma aɗa rema ha ɓooya joɗɗa hakkille ma arta e jangde ma ɓuuri wadde fayida aɗa jooɗo e grand place mo alnama importance walla aɗa nataɗa fota a ɗantako jamma a ɗantako ñalawma donc école aji udditoyo janggo dañoya probléme par ce que hankadi tampere heɓtotoma e nder hen tampere nder vacances dene a foftaki ɗum a ɗanaki jamma ñalawma tampere uddirgol école aji ari hankadi 24 heures sur 24 gonta koye yaade donc ko banda men musidɓe ngare mbattodiren hakkillaji vacances o ari enen jiknaɓe henne mbaɗen orienté sukaɓe meɗen e gonka moƴƴa e gonka peeko mbasen wiide yo yaa tan o fawto kam hewɓe nan ɗo ene mbiyata sukaɓe men ko yo goɗɗitu ɗumen mais mo jibinɗa sa wi yo woɗɗitoma emo eto fewitoyde mata on no jibinani ɓaade yo wonde tan so ari tan goɗɗo wonto jinnaɗo makko so renaki ko bedde heewi wonde jinnaɗo makko caloɗen ɗum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe ko ɗum ɗon jinnoɗen addande bandiraɓe ɓene to banggal yewtere meɗen Allah waɗi men haaloɓe kono Allah waɗi mon hettiyankoɓe kala ko joli haale kono wona kala ko joli ñembe on sa kalten koye susɓe go Salif Fenande bandiraɓe sehilaɓe ndelen ɓesguji meɗen ko ɗum woni ko wallita meɗen ko ɗum woni ko hissata meɗen kamɓe goni avenir janggo ndungu e vacances ari ardi kañum yantodiri caɗele kewɗe nandere henen calɗen ɗen caɗele kepto meɗen